Jamgen waali fini wiyete men ñande mawbar jeegom duujal ujunde 2025 ina hawre 8 saftorandu ujunere temen nayi capannayi jeegom fergo konguɗi daɓɓi juuta liwande heewi wiyeede noon ko neɗɗo jiidaɗo no feewi neɗɗo jiidaɗo kosam e ƴiiƴam ha heewi woni gorol e dewol ɓuri hutorade ngol konngol ko askinoɓe mbiya noon kolla jomum ene jiide cuuɗi kewɗi ene jiide e galleji kewɗi duɗat Pulaar murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen